jamhire mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare en garti hande oɗo ñalawma talata ɗiɗi lewru septembre hitan ndu junnaji ɗiɗi nogas joyyi addan ɗon neftande habaruji moɗon habaruji meɗen hande ɗemgal Pulaar e ɗum noon ko habaruji fatiɗe Amérique kadi ma en mbaw jokkodirde hono Tidiane Niang joɗini ɗen toon to Mauritanie wawa kadi hokkude en ko fati e coftal ɓen ma en gartu joni joni so Allah jaaɓi radio Diol naade ka leydi Canada Sénégal, Burkina, Cameroun, Afrique, Amérique. On veut que c'est la radio canadienne. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare ko adi fof haade men nadde habaruji koko fate weeyo ko siftindon tan e wayno ko officiellement toon ɗo e États-Unis ceeɗu ngu ene wayno gasigi ɗum noon hande tugnade service toppitide ko fate weeyo wonande wonɓe Cincinnati e diwan muɗum walla wonɓe Ohio e leyɗe état ji goɗɗi takkiɗe ɗum ene wayno ko hande talata de 11h walla 10h jamma température ma telloyo ɓuuɓa kadi ha kene to 16 degré Celsius donc ñande alarba température o en ñalawma ene wayno ko haɗata ko 28 degré ñande alhamis température ma telloyo kadi 20 degré ɗum noon ñande aljuma ma nguleki ar seeɗa kene wona 27 degré ɗum noon samedi haadata ko 20 degré dimanche 21 degré 24 degré wonata ko ñande talata gartoyo en ɗamina ñande alhamis hawnaki ma toɓoji mbaɗa seeɗa hewata kono ne wayno ko ɓuuri hewde balɗe keddiɗe tuggi talata hande jamma ha yettanima talata yontore ara yonde ko nangue ma yalto seeɗa kono noon ko ɓurata hewde kikiɗaji ko jangol ngol noon ma yetto hen saji no ɓe mbirni ken wona 16 degré Celsius ko jiiɗa ɗum ɗon habaruji men ummade toon to Washington en woni ko kanko Donald Trump hande kadi maari yeeso jayndiyankoɓe ɗum ɗon kene wona ko caggal balɗe tati walla balɗe nayyi caggal nde kanko hoore makko o ronka yiyede taw habaruji kewɗi puɗɗinoma yaltude e médias sociaux ji wonde ene kaala ko fate cellal makko siftindon tan ko kanko Donald Trump oɗo dumundu fof kadi ne haale walla ene holle télévision ngaji wonde ko gila koyɗe makko no ɓutirta ha e ɓandu makko kadi juuɗe makko no mbaɗirta markuji ɗe walla hunde bulɗude wonde hen tugnade ha nde haralay ko fate cellal ko sifaji wonde ko wonno mo jogui probléme uji ko fate cellal kono noon ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo dumundu fof sibabude makko wasde makko yiyede yimɓe hewɓe médiaji sociaux ji kewɗi kalini jeehinni ha kaali mbi wonde ko kanko Donald Trump ane wayno ko cankiɗo ɗum noon nde o arti hande yeeso journaliste uji kamɓe journaliste uji ɓe mbawi namdademo ko fati ɗum ɗon jani en koɓe namdimo wimo wonde ko ene wayno ɗeɗo balɗe 4 walla 5 ɓennuɗe o yiyaka omo yalta télévision ngaji e kadi ko aada makko toujours yaltude kanko hoore makko mo huccite médiaji mo haalta e men holko woni sababu kadi haalnoɓe médiaji ɗi kewɗi sababude ɗeɗo balɗe o yiyaka won médiaji bindunoɗe mbi wonde ko mayɗo donc kanko hoore makko wettinani ɗum kadi ko wi wonde ko jooɗi tan ko balɗe ɗiɗi o huccitande jayndiyankoɓe kono noon o siftini o wi wonde ko hono Joe Biden ene jooɗotono ɗo dumunde ko ɓuri ɗum juutde haalani kono hay goto waƴetaki wiyata est ce que mo wuuri walla mo selli kadi o reftino wi en wayno ko Joe Biden wona neɗɗo colluɗo de toute façon ko wawi wonde fof ɗum kadi o haali wi wonde ko gongira e gonga kanko hoore makko o deeƴani o yeehi no yilloyade ni henno holla nokku mo jeeyi ɗum ɗum ko golf to fette toon to Virginia o wawini kadi waɗa entretien e keno 1 heure uji ɗiɗi e journaliste goto o haalani inde muɗum ko wawi wonde fof ne wandi ɗum kadi ko réaction kanko Donald Trump o waɗi caggal nde o jooɗi dumunno ken wona balɗe o arani huccitande jeeniyankoɓe walla o yiyaka mo haala illa ko postata e média makko social biyete Truth ko jiiɗa ɗum kanko Donald Trump mo continue hande peeje makko pour neldude militaire uji toon to Illinois ɗum noon e nder konguɗi ɗe o haali e nder oɗon conférence de presse o wi wonde ko gouverneur mo Illinois hono biyeteɗo Prisco ene foti noddudemo ko yaaci pour voilà haalnamo o ñaagomo so tawi omo sohli neldude militaire uji toon to Chicago walla toon to Illinois e wiide makko kanko Donald Trump hande mo continue wiide wonde ko Illinois e surtout wuro Chicago ko wuro ɓurgo hewde caɗele boneji ɗum ɗon ko jayeji ko mbiyata crime aji e États-Unis ɗum noon e wayno ɗum kadi ko hunde nde ganduɗa kanko gouverneur mo Illinois o yeddani ɗum no fewi pour wiide crime aji ne wanno toon kono noon tugnade kadi
sonde juuji baɗaɗe nde ɗo hitande ujunaji ɗe nogas joyi e lebbi jeegom gadani nde ɗo hitande wayno ko Chicago climat ji baɗoji toon en wayno ko kañum ɓuuri wonde less e nokkuji goɗɗi ko wawi wonde wayno kanko gouverneur mo Illinois so nder jaftol makko o wi wonde ko jogorani noddude Donald Trump par ce que Chicago sohlani militaire uji walla autoji militaire uji no gon en jiilo e laabi e kadi ne wayno rentini kanko gouverneur mo o wi wonde ko Illinois naaɓe surtout Chicago naaɓe yo mbattu haqqillaji koye men e ɗum kadi yo jokkodir e kadi yo ndeno yo mbattu haqqillaji ko woni saraji men e kadi kala ko jii paamani yo film e kadi ke yo gandu ko woni droit ji men yo gandu ko woni haqqiji men e yo gandu kadi ɗoftade kadi ko woni laawol kala ko woni kuule yo ɗofti ɗum kono wi wonde ko ɗum ɗo Donald Trump kene yiɗi ko fijji noon yiɗi ko provocation ngaji kono omo andi wonde ko kamɓe Illinois naaɓe surtout kanko gouverneur e kanko kadi kamɓe kadi mawɓe gure e gonɗe toon to Illinois ko woni Chicago maɓe jaaɓe kaɓoye ɓe portoye plainte toon to tribunal uji wiide wonde koɓe cohlani militaire uji garde toon to Illinois kanko gouverneur o andi Donald Trump ko waɗi Chicago ko waɗi Los Angeles ko waɗi Washington DC ko ɗum yiɗi wadde toon to Chicago kono noon wayno ko maɓe jaa kamɓe ɓe guido Donald Trump toon to tribunal uji ɓe porte ɗum plainte pour wiide wonde ko ala droit neddude militaire uji walla autoji militaire uji toon to Illinois walla toon to Chicago toon to banggue rewo Californie tugnade kadi e ko CNN ropiri on juge goto ɗum noon ko juge gonɗo e tribunal uji to kosi haali wi wonde ko Trump waɗi ko ɓenni ɗo ko e nder dumu no ceeɗu ɗum noon ko neldude militaire uji to Californie surtout toon to Los Angeles o ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa ɗoftaki lawol e wiide makko kadi ene wayno ko ɓeɗo neldira toon ko e wiide Trump ko sibabunde yimɓe gari toon en cepp en kolla metti mumen sibabunde gueɗe ɗi immigration waɗaɗe ɗum noon ko hadde yimɓe deeje ko ɗum wonno seppoji ɗi e wiide makko kanko juge o ɗum noon seppude ɗo e États-Unis tawde kay ko seppugol ngol ko ceppugol ngol ala violence ɗum ko droit constitutionnel donc neldudemo kanko Donald Trump militaire uji pour hadde ɓeɗon yimɓe ene wayno ko wiide wonde ko militaire uji ɗi walla garde national uji ɗi yo lomto ko police foti wadde ɗum noon ko hunde wona hunde constitutionnel ɗo e États-Unis ɗum noon ko kanko juge o haali ɗum noon firti wonde ko Donald Trump hande ne jogui caɗele toon to Californie continde neldude militaire uji wonnoɓe toon to Los Angeles haysinde ɗiɗon militaire uji oɗo saha joni ne wayno ko kamɓe police Los Angeles ɓen continue wadde ligguey mabɓe ɗiɗon militaire uji goni toon koye kuuɓeje biyeteɗe kuuɓeji fédéral kono noon ngala droit yaltude e ɗiɗon nokkuji ɗum noon ko Donald Trump ko wonno ani tunade hande juge o ko halno ko so tawi ko ɓeydude neldude ɗiɗon militaire uji to nokkuji ko wayno San Francisco ko wayno San Diego ko wayno nokkuji goɗɗi ene wayno ko kanko Donald Trump hankkadi ne wayno ɗum ɗon o wawade ɗum ɗon firti wonde ko hawnaki kadi ɗiɗon juge uji ko kañumen goni toon to Chicago kañumen goni toon to Illinois jaafoɗon ko kañumen goni toon to Massachusetts ko wayno Pennsylvania ko wayno nokkuji goɗɗi ɗi ganduɗa kamɓe démocrate en goni toon gouverneur uji walla gardi guure mawɗe gonɗe toon hande ko fati Illinois ko fati surtout Chicago hono kanko Omar Jimenez ɗum noon ko neɗɗo journaliste liggotoɗo CNN e entretien mo wadde yimɓe Chicago naaɓe surtout debbo oɗo ko mawɗo ene wayno ko biɗo wonde ko gullitiɗo wonde ko kañum koye mo sukaɓe muɗum cuusa yaltude boowal cuusa fijji hay boowal cuusa ni gartugol mumen école ni ko caɗele namdaɗo ɗo debbo est ce que kañum hoorumum e dakkodiri wonde ko kanko Donald Trump annimo jogui neldude militaire uji toon to Chicago e wiide oɗo debbo wi wonde ko wona wasde respectude Donald Trump kono noon ɓe kamɓe wonɓe Chicago ɓe jiiɗa ene militaire uji gummo toon to gouvernement fédéral ene nelde e guure mabɓe debbo o ko wi wonde ko yiiɗi ko neɗɗo jeeyaɗo ɗon e Chicago neɗɗo jeeyaɗo ɗon e Illinois neɗɗo kadi liggotoɗo ɗon ko jeeyaɗo e hohoɓe wonɓe toon to Chicago ko ɓen poti ƴeftude jogade solution ko ɓen poti ƴeftude peeje mbawa haaldude ɓeɗo sukaɓe wonɓe ɗiɗo école aji ɓeɗo sukaɓe kadi wonɓe ɗiɗo laabi hol peeje ɗe ganduɗa kamɓe fof ɓe ndendata pour ɓe gusta pellodiral gongal toon to Chicago hay sindo debbo no wirni toon to Chicago e ndeɗo
hitan ujunaji ɗiɗi nogas joyi yiyama wonde pellodiral ngal usim o yiɗum firtani wonde ko pellodiral ngal natti ɗum noon ko ene wayno ko kulol ko surtout kanko debbo ko haali ko o wi wonde ko nokku ɓurɗo ñaadde o woɗi e Chicago ko solution mum wawata dañede jaam tan ko neɗɗo jeeyaɗo e ngoɗon wuuro jeeyaɗo e oɗon nokku taw kañum hoore no wawi haldude ɓeɗon sukaɓe no wawi haldude kadi e yimɓe ɓe ganduɗa waɗoɓe ɗiɗon sababuji ha jeeyeji ne mbatton pellodiral ne waɗa toon kadi ha yimɓe mbaɗa hen donc wawi wonde fof ɗum wayni ko yimɓeɓe ko ɓuuri hewde yimɓeɓe namdaɓe so tawi kañumen koye men gonɗi walla ne jiiɗi wonde ko kanko Donald Trump continue anni e makko neldude militaire John Chicago ɗum mbi wonde ko ala jiiɗa ko ɓuuri hewde mabɓe mbi ko miijo makko walla anni makko kanko Donald Trump ko hunde weññinde ɗumen ha hande ko fati immigration hono kanko Kim Kardashian ɗum noon e wayno ko gonɗen jillu muɗum toon to Italie toon to Venice wonno toon kadi ko kanko hoore makko to yebde jeenaari gummindi ɗum noon jeenaari e gummiraande hono Diane von Furstenberg ɗum noon ko toon to Venice Italie ene wayno jogal ngo o haali o wi wonde ko ene wayno ko so ƴeewama joni immigration ko haalata ko wiide wonde ko ɓe mbaɗata ko geɗe ɗe mbaɗa ɗe ko wawde aussi wallude rende e yimɓe américain ci e surtout kadi jabade hono kanko Donald Trump manda makko pour wiide mo wallu Amérique wona nokku kisɗo wona nokku kadi ɓurɗo hisde e nokkuji fof e ɗum noon ko taw kanko laamu makko kanko Donald Trump wawi nangude kala yimɓe immigré ji wonɓe ɗo hen ɓe ngala kayitaji taw kadi ko wiide makko criminel ɗum noon wayno ko kanko Kim Kardashian ɗum ɗon ko hunde o yeddi e ɗum noon wayno ko caggal mum jabodiral waɗi hakkude makko kanko Kim Kardashian no fewi e surtout toon e joguiɓe konngol toon to Maison Blanche wonen batti wiide wonde ko Donald Trump waɗata ko leydi Amérique suɓɓi ardiɗo leydi Amérique ko ɗum woni ko kanko Donald Trump ko haalno ko ɗum waɗi kadi kanko Donald Trump ko suuɓa e woseji ɓennude hitande ujunaji ɗiɗi nogas e nayyi ko wiide mabɓe toon wona neɗɗo gommiɗo toon to Hollywood kañum woni dicto hono kanko Donald Trump laamu muɗum hol gueɗe ɗe waɗata pour ha continue lamade leydi ndi ko siftini ɗon tan ko kanko Kim Kardashian e hitande ujunaji ɗiɗi sappo e jeetati kanko Kim Kardashian ne wawi ni o jaɓɓini liggodirde laamu Donald Trump ɗum noon ko mandat muɗum gadduno pour wawde waylude gueɗe kewɗe ko fatude e systéme judiciaire ɗum noon ko fati tribunal uji ko fati ñawoje e oɗon saaha kadi hono kanko Kim Kardashian ko caggal nde foti Donald Trump ɗum noon koye mandat mum gadon kalten ko caggal nde foti Donald Trump ko no waɗi o sowi neɗɗo goto biyeteɗo Alice Marie Johnson ɗum noon wayno ko ponnoɗo warede caggal mum walli ɗum ha wasi warede kamo mons e ɗum noon oɗon saaha noon kanko Kim Kardashian kadi o wawino wallodirde Donald Trump o liggade gueɗe kewɗe ko fate justice walla ñawoje ɗo e leydi he holno mbawi waylirede kono e ngol ɗo saaha o wi wonde ko ene wayno ko kanko wawa continde omo daƴƴo mo daara ɗeɗo gueɗe no mbaɗa e ɗum noon o wiidemo kadi ko immigration waɗata ko joni wona gueɗe ɗe ganduɗa hen koɓe kalata ko pour dandude yimɓe mais ko nangude yimɓe ɓe ganduɗa hen foɗɓe wonde ɗo hen yimɓe kadi ɓe ganduɗa ni ngala hay caɗele gote nangude ɗum ene nawta ɗumen e leyɗele goɗɗe ɗe ganduɗa hay woni hen ni hay to nawtete to wona nokkuji ɗi ganduɗa ne joguiɗon ɓe yimɓe ɓe gandi ko wonde fof Kim Kardashian omon continue waɗa sa joni critique de ko fate laamu Donald Trump waɗata ko fate immigration en ɗum noon koye mandat muɗum ɗiɗo hande toon to Washington State ɗum noon ko état de Washington ko jiiɗa e Washington DC ɓe immigration service immigration ene wayni ko alhamis ɓennitoɓe nanguino toon yimɓe ɗiɗo kadi ko yimɓe jeeyaɓe ko mbiyata pompier ji toon to state of Washington ɗum noon tungnan hande ko haalate no kamɓe immigration ene wayni ko golle ɗe mbaɗɗe ñanden ɗe ko golle ɗe ganduɗa yimɓe nen continue ene critique ɗum si babude ɓeɗon yimɓe nangaɓe gonno kadi koye yimɓe gonduno ken wona capannayyi neɗɗo taw pompier ji habde jeygol mawgol gongol toon oɗon saaha e kadi koye e oɗon dumunno kamɓe koye mabɓe ɓe gaari kamɓe service immigration ɓe mbawi nangude ɓeɗon yimɓe ɗum noon tugnata ha hande haala kanko gouverneur mo oɗon état ko haali wi wonde ko ɗum ɗo ko hunde nden kanɗo ko criminel nde ala jurum e ko hunde kadi nde ganduɗa ala fof ko firti tawde ko ɓeɗon goni koye dandude déjà yimɓe e jawdi en goni koye dandude kadi e taaride ardene nangga ɗumen walla ne haɗa ɗumen wadde liggey mum oɗon saaha ɗum ko hunde nde ganduɗa hay goto wawa famde ɗum kono noon e tugnade hande kamɓe département homeland sécurité ɗum noon ardiɓe ko fati immigration koɓe kaali ɓe mbi wonde ko neldude toon ɗiɗon agent ji oɗon saaha nde mbeɗon goni toon
o wi ala fof battane gonɗen pour hadde ɗumen wadde ligguey mumen donc mi waɗata ligguey ɓe ƴeewata ɓe ɓe gandi ɗumen to goni ko ɗum woni addiɓe toon ko wawi wonde fof kon kanko gouverneur o waɗi lawol ngal pour andude yo immigration haalama hono ɓeeɗo ɗiɗo pompier holto goni oɗo saha kanko kadi gardiɗo ko wiyete en syndicat pompier toon o haali wi wonde ko ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa hay goto meeɗa yiid ɗum oɗo saha joni en bonni ɓerɗe mabɓe kamɓe yimɓe ɓe ganduɗa liggotoɓe habde ko wayno joyngol ene gondi toon e état de Washington awi kadi ne wayno ko goto mabɓe so memama toon hen no dérange kamɓe heddiɓe foof haalaɓe wadde liggueyaji mabɓe ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa kanko Donald Trump oɗo saha joni ala département ji ɗi woppi ala kadi façon neɗɗo mo woppi surtout ko fate nangude yimɓe ɓe ganduɗa ɓe wiyata ngala kayitaji ɗiɗon pompier ji ɗiɗi kadi ko yimɓe ɓe ganduɗa kamɓe immigration ɓe mbi naati leydi he naatiri ko leydi ndi ko wona lawol jamiragol e kadi ngala kayitaji ɗum bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ma en jokkodiri Tidiane Niang joni rokken ko fate coftal ɓalli Tidiane Niang bisimilla ma jaam hiire moon musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde radio Jowol Sare joni kabaruji men coftal ɓalli gadorɗen kabaruji men coftal ɓalli ko hello men tournement ji foot hitande ujunnaji ɗe nogas joyi jaɓanten ko tournement wolum hitande ujunnaji ɗe nogas joyi kihiɗe hannde kippu wolum kañum hewidirno e kippu fondu ko kippu fondu wawi hebde polgulogol gotol ndiga ko siftinde bandiraɓe kihiɗe hanki bagudin kañum hebno polgue yesso kippu ñaabin taw ko loggol gotol ndiga tournement jowol hitande ujunnaji ɗe nogas joyi pottitel kihiɗe hannde gori kañum hiwdirno e ASC garage kiwidiral ngal wawi gasiri ko ɗekki 00 tumnade gardiɗo cukagu fedde ƴellitare gorgol général Bari o holliti final tournoi ƴellitare gorgol première édition jogori juude ko jeetati nduɗo lewru ndu gonɗen to wuuro Jowol jogori hiwdirde oɗo final ko commune mo Nerewal e commune mo Ɗalhaya championnat jingue hitande ujunnaji ɗe nogas joyi e tournoi ganki hitande ujunnaji ɗe nogas joyi jaten hen ko musidɗo men Iba Bilal Sall ko non tigi musidɗo Tidiane Niang championnat jingue jeeri 2025 ene jokki fettude ɗo e stade wayno Bourmo jingue jeeri Tumbere hande ne hawri e mardi 2 septembre 2025 nangodirno ko FC Aran Gueɗal Ma kam e FC Timtimol yaltayeɓe ko FC Aran Gueɗal Ma fi FC Timtimol 2-0 tawi marque bi gadano ko on beteɗo Youssouf Niane marque deuxiéme bi o ko on beteɗo Yacoub Bamou noddirte e style ciften bandiraɓe tan wonde oɗo 5e journée FC Aran Gueɗal Ma nawi championnat jingue jeeri hangadin hay équipe goto wawa heftoyade ɓe janggo inchallah ene hawra e alarba 3 septembre 2025 so Allah jaaɓi jaabima en joɗi hawruɗo e stade Wende Bour FC Yindiawa kam e FC Yurno jiiya so tawi en jii ha tun to wuuro meɗen ganki musidɗo meɗen Oumar Adama Dia ko kedanɗo en toon o wi wonde hande nangodirno ko FC Cuuco kam e FC DB wi ko FC Cuuc fi FC DB 2-1 marque premier bid FC Cuuc ko on biyeteɗo Malik marque deuxiéme bid FC Cuuc ko on biyeteɗo MC Chit marque bi goto FC DB ko on biyeteɗo Ali Touré wonno ko Iba Bilal Sall guila e stade Wende Bourmo jingue jeeri Tumbere radio Jowol Sare guddiren kabaruji men coftal ɓalli kabaru sunare jaltugol aduna hono Moustapha Sall ɓurɗo andirede Petit Sall Moustapha Sall yalti aduna ko ñalawma talata ɗiɗi lewru septembre hitande ujunnaji ɗe nogas joyi omo yaranno e 58 ans ko siftinde bandiraɓe oɗo Moustapha Sall o meeɗi won ancien adjoint taw ko équipe nationale mo leydi Mauritanie wondude Birama Gueye Patrice Nouveau e Corentino Martins oɗo Moustapha Sall o heeɓi entraîne équipe o Azac Concorde équipe FC Nouadhibou famille Moustapha Sall ɓe kolliti hono goski Moustapha Sall jogori arde ko jamma aljumani hawray joyi lewru septembre wirwirde nde jogori wonde ko ñalawma aset ne hawray jeegom lewru septembre sanga waktuji jeenayyi so woni 9h GMT to guenale PK7 ɗo e lamorgo leydi Mauritanie Nouakchott en mbi yo Allah yurmomo yafomo ha nama aljanna kabaruji men coftal ɓalli ko ɗo kadi en calmini hettiyankoɓe haalirde radio Wol to mbawi wonde fof Tidiane Niang a jaara bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji min jogonno ndemgal Pulaar e oɗo ñalawma talata ɗiɗi lewru septembre hitande ujunnaji ɗi nogas joyi gasi yalaɓe ma en gartu janggo so Allah jaaɓi ɗum noon siftini ɗon tan no journal o ballotirɗen ɗum hannde ko walli en hannde journal meɗen ko Tidiane Niang joɗiniɗo en toon to Nouakchott topitiɗo ko fate e coftal ɓalli e directeur programme uji radio Jowol Sare hono Foutanki Diaw gonɗo e vacances muɗum toon to Wending yen mbaale jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi on jarama